الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alih w sallam, oɗon jiɗi ababacre, oɗon jiɗi ousmane, oɗon jiɗi ali, oɗon jiɗi moƴƴuɓe yiɗaɓe ndeysan mantaɓe dow asaman ko adi fof. mbeɗa wasiyon e hooram e hulde jomiraɗo subhanahu wa taala, moƴƴo o, cuurowo o, dandowo o, dokkowo o, denowo o, sa wiyama allah janngo ma haalde ma dara yeeso allah oɗo ñalawma eɗen poti parande ɗum. ɗum waɗi wiyama aya battendiɗo jippade qur'an koɗo jomiraɗo subhanahu wa taala wi wattaqu yawman turja'una fihi ila allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. La ilaha illa allah muhammadur rasulullah. wallahi koko mayete enen fo ken mayoɓe. kullu nafsin dha'iqatul maut. kullu nafs, kullu shay'in halikun illa wajha إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. كن ما يوبي مايد إن موسي kono noon ruttade to allah ene hersini. ngare namdoɗen koye men mbaleɗen pari. sen mbiyama ngare duttoɗen hande mbaleɗen pari. so goto men wiyama ar nelaɗo nan ɗo en, ar yi nelaɗo, goto men ene pari yiide nelaɗo. mi yani allah mbimo ko nelaɗo tan, sen jiimo en kersara. ɓe piyama gawe, ɓe piyama silemeje, ɓe piyama laañe, ɓe goppi leydi, ɓe goppi makka, ɓe goppi galleji fo ha sunna o daro. ɓe maaya tan mbayilen tan diina o tan ha bona tan. sen mbiyama garen seɗen maaya en paranani mayde. bilali nde maayata nde joom suudu makko wi o yoro wayi mbeɗen faytu mouhammad omo yenna ko neɗɗo aljanna. hol sababu o moƴƴini enen en moƴƴinani. ɗum waɗi kersen yo allah dandu en koyere aduna e laakara bandiraɓe. wallahi ladi la ilaha illa hay eliman leegal mon suka sene simmo so wirtima eliman o suuɗa cigarette o, sa wirtima gorko mawɗo tedduɗo ceerno cuuɗa ko mbattaki boni ko. e allah noon jiyowo nanowo subaka kikiɗe jamma e ñalawma la ta'khudhu sinatun wala nawm. poɗɗen ko hersude ha maayen bandiraɓe sehilaɓe. enam allah fodani julɓe bandiraɓe sehilaɓe cirkinani ɓe alijanna welinanoɗe yanude gartan. mi yejjirani koye qissa aboubacry walla abi bacry gonɗen. holi sababu ɓe peri ɓe goppi makka haɓe danda koye mabɓe e jengol ɓe naata alijanna. ko ni foti bandiraɓe sehilaɓe. la ilaha illallah muhammadu rasulullah. en mbi koko mayete. enam koko mayete. kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. aduna ko bolle puyɗe. galle poɗantoɗa o, debbo poɗanɗa ko, jawdi ndi fof ka goppo caggal ma. ɓe donma so tawi jawdi ndi ne dagui ɓe bonna, ɓe mbaɗa mesuji, ɓe mbaɗa xeesal, ɓe mbaɗa otoji, ɓe mbaɗa bolle puyɗe taw an a hasbama. so tawi jawdi ndi ene dagui kadi kasbeɗa. ɗum noon ngare gardinen janggo, gardinen ko tawiɗen toon liggonɗen koye men. allah wi ya أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. يو سنة ماي ñalawma adana o yimɓe goya. so tisbar yoni, so bottare ɗi feccama gayɗi kirsaɓe goni yewtude han kadi eɓe kaara i ayi heno dubay i a arti ɓe jejjitima. an a jiraka a neldaka fatiya, lampa ma huɓɓama, debbo ma heɓtama, jeeguenaɓe ma heɓtama, mbajju ma heɓte. aha gorko goɗɗo ƴettir debbo ma, ɓe ƴetta mbajju ma, ɓe piya sukaɓe ma nawe to tañiraɓe yo gonoy toon. an aɗen hasɓe sa ligganaki hoorema, a tooñi hoorema. wala hawla wala quwwata illa billah. enam
aljanna Allah fodene en sen goppi shirk sen goppi bid'a sen peri ko welani Allah payen e ko weli Allah bandiraɓe sehila yo mbiɗa janggo ko Allah jippintuma a weltota ko eywa hade men yaade to Aboubacry Siddiq ndewen to aljanna jiyen beeli ɗi jiyen piili ɗi jiyen rewɓe ɓe jiyen galleji ɗe jiyen kanŋe o jiyen kalis o mbaleɗe goppa shirk e mawde kinare e tajje enɗam e ñoore e ñamde tebbir yimɓe bandiraɓe sehilaɓe aljanna weli nanori yanuɓe gartade sa wiyama ko Allah jippintuma a hersata nuzulan min ghafurir rahim nuzula jippintuma janggo aljanna ko cuuro bakkaro e jurmotoɗo o message Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko universel kadi message o ko yurmede wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin Allah ko jurmotoɗo ƴewde yoni yimɓe so Allah wiyama so nelaɗo wiyama so Qur'an wiyama ɓe mbiyata o halkima sa haali ceerno makko sa haali dayro o halkima o boorama nelaɗo arani halkude yimɓe Aboubacry en Oumar en Ousmane en sahabaɓe fof gonano julɓe ɓe ngari ɓe mbiya ngare soɗon jaafe ngare soɗon jiɗe ngare diina yurmede ari Oumar ibnul Khattab koye sahaba koye ɓurnoɓe bonde ɓurnoɓe anje nelaɗo kamɓe fof ɓe tuubi Allah tuubinen Allah wi ko yen tuub ene yaafo en enen sen mbiyam mbiya neɗɗo halkima o boorama i ande wuuro sukaɓe rewɓe nan denda bal nan waɗe bayru nan waɗe bawɗi mbaɗama hono heɗam jungo waɗama kono ɓe kaltaki an sa memama tan yo halko Allah halkata hay goto Allah yiɗi ko yaafade yimɓe kanko wi wa tuubu ila llahi jami'an ayyuha almu'minun la'allakum tuflihun Allah wi qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an Allah wi hor ɗamtine yurmedam omo yaafo bakkar fo kanko wi wa rahmati wasi'at kulli shay yurmedam makko huftidi hunde fo hay min Ousmane Jam Malik mbeɗa jeeya e sey bandiraɓe sehila Allah ko jurmotoɗo jaforo nuzulan ndeysan Allah jippintuma an mo shirkinani o nuzulan min ghafurir rahim aɗan gandi sukoɓe jaɓɓoma malaikaji jaɓɓoma ndeysan tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam wa a'adda lahum ajran karima ƴewde san Allah wima kisal yo kisal wonema so Allah rokkima kisal amalama la yahzunuhumul faza'ul akbar la yahzunuhumul faza'ul akbar وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون ملائكة جابما بما هند كمين جابرما أن جلده أن جد سنة أدير أبو بكر أدير أبا بكر أدير نلاد أدير صحابة أد هرسا الله أد هني الله أد نيامك دقي أد حالك دقي كم ملائكة يرمين جابرما نيسان سايرون بيلي سانغر نانتون بيلي كوسام نانتون بيلي نديام نانتون بيلي نجومر نانتون نجيا الله أيد الله غير بيرن أبو بكر enelaɗo peri eɓe goppa ko Allah yiɗa eɓe payi ko Allah yiɗi bandiraɓe sehilaɓe enam mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun keɗe ko woni toon bandiraɓe sehilaɓe fiha anharum min ma'in ghayri asin ndiyam gonɗam toon sohlani eau de javel sohlani filtrede ko ndiyam moƴƴam keelam bandiraɓe sehilaɓe ndiyam aljanna waylata ko aljanna wilnanor yaɗoma garta ceerno Ousmane holko woni toon وأنهار من لبن لم يتغير طعمه كسم غنم تون وتا اكسبيري سايري ريدو ما دوغا سايري تامبا على دم كسم وتا اكسبيري بندرابي سير تشيرز هولكو وونتون وانهار من خمر لذة للشاربين سانغر الجنة جومو تار هاكو يومتي موم جومو سير ها دبو موم فيها يومم يتراكو يومم اون سانغر نديسان منديل تاكي بندرابي سيلاب وانهار من عسل مصفى جومري الجنة وتاكي تريشي يتا جومري بيدا هن سكر مبدا هن ديام نجيا جولبه نلادو من غشنا فليس منا اون جامفير لنيلام وجهكن وحور عين كأمثال المكنون لو بهم بيون تابع من ديسان بتكرا كم بشابت إجدي دب ديسان دب ما أدنى أو سام بجلو هرتيكو هرمتين هايس دباس ما تماني قال ما يا جاني أدا بيتا كوران موس جندن موس هتند موس سنة سوا مي الجنة ويجرى أدنى بندراب سيلا كو الله فدان ماكو كو ودان سام بجلو هرمتين bandiraɓe ngare beltoɗen weltare nane aduna anu ko weltintuma alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah jantade Allah ene weltene julɗo juulo ene weltene julɗo wadde ko moƴƴi yan sa waɗi ko moƴƴi jidda ko yimɓe fo yo gandu sa waɗi ko boni cuuɗoɗa koddiɗo cuuɗoɗa ceerno cuuɗoɗa jinnaɗo ma sababu ko mbaɗɗa ko moƴƴani sa aɗa wona haside a wona liggoroɗo yimɓe nde tan ƴew haside e préjugé bonne ɓernde ma suma haade ma ñamde yimɓe ñama hoorema
ko liggiɗomi o yiɗa kam ko haasidam cikkannomi kanko sikkanno o wirti kam ɗo en Samba Yilam rento noon hade debbo ma o liggadema guel ɗo min nani wuuro mabɓe ko liggotoɓe yimɓe ndesa o hanqina hoore makko hanqina Samba Yilam kanko iɗoto ñamde Samba Yilam makko hade goɗɗo ndena Samba Yilam kam nanguɗo nduɗo talkuru mbaɗa ɗum jamma nduɗo mbaɗa ɗum kikiɗe so debbo ma ɗanima mbaɗa e hinere makko mbaɗa sigi duddu mbaɗa e nufuru makko hade makko libbadema mofti sorte ma oro an iɗi ñamde Samba Yilam ma arabe mbi alqirdu fi ayni ummiha ghazal e mbi wandu e guite yummum ko wandu e guite yummum ko lella Samba Yilam ko an tan yiɗum ko par chance ni oɗo nobima oɗo ko jibinaɗo no Samba Yilam jibinade ko an ñaami yimɓe wona Samba Yilam ñamaka bandiraɓe sehilaɓe eynam ceerno so hokkude aljanna toon so ɓerdema ene welli guila aduna sa wona hasid mbiɗa ɗe wona liggotoɗo yimɓe mbiɗa a mawni kinaki nata aljanna guila so a mayde ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم جافدا بكر ما ولكن جيدو الجنة اون مايدو شركناني بندرابي سيلاب اينام او وداني بيتا انه من يشرك بالله فقد حرم عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين انصار اون بدو شركي او ما يهين او يهي جينغول اون فتجون المفهوم المخالفة اون وداني شركي كو وادي بكر فوف حيث فوتي غوفا جيج الله يافو باقيات ان يافو بكر بندرابي سيلاب اينام يا ايها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا غير دندن بسموجي من تجينغول سخلان كردانو نرى صلى الله عليه وسلم ساتانو إدول الله يعرفوا مكة بعدا ولا زيرجال ولا مدينة يب سخلان كده هنغنيج أد فوبوهن أي غنيج ده فوبرتانكو جم أنيرو وياكو هوريم أي نكورونا أرني جم غنيج فوب يودي غنيج بأودي دايراج هيتر بنغال نام سو مباو نهون بي الله دندا بكورونا بمبادا يب فوب نندي كورونا غوبين شركوجي غوبين غنيج ده نرى صلى الله عليه وسلم يو الله hor wat anyeram do watte feero bandiraɓe sehilaɓe ena en ummi hor paaɗen to Madina naaɓe ndeysan ɓe nani Aboubacry ene wonde al Mustafa Aboubacry ene wonde al Mustafa ummima Makka nan ngara ndeysan ɓe jooɗi eɓe tijjo so ɓe pini subaka ndeysan so ɓe juuli ɓe joolo ndeysan eɓe pando so nangue wuli ɓe dutto galleji mabɓe so weeti kadi ɓe mbaɗa noon ndeysan qala al badru alayna min saniyati l wada wajaba shukra alayna ma daa lillahi da ndeysan jol makka ne Allah Anas wi ñande nelaɗo naati Madina leeri ñande nelaɗo maayi Madina niɓɓiɗi an aɗa pari so nelaɗo aɗa jippina ɗum aɗa jippinde nelaɗo jippin sunna nelaɗo e ɓernde ma e galle maɗo wona a jippini nelaɗo sallah sallam ndeysan Arwa ibnu Zubayr o wi iɗi yiide nelaɗo foof ene gara Aboubacry ko yahudi goto ndeysan nden nangue wuuli yimɓe fof nattoyi o wi jaddukum ya bani qayla ndeysan al Mustafa ari yimɓe fof jalti sukaɓe jalti ndeysan rewɓe worɓe eɓe jiiɗi yiide noon Makka kamɓe fof gari ndeysan ɓe taarimo omo wonde Aboubacry ndeysan ɓe ganda Aboubacry ɓe ganda nelaɗo won hewɓe ganda ndeysan nden nangue ɗo ɓe jooɗi ɗo nde nangue ankadi are jol Makka Aboubacry ummi o ƴetti wudere o wi nangue min nangue sumam kon hor sun al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mbiye sallallahu alayhi wa sallam kala jiɗɗomo malama nahi aljanna ndeysan Aboubacry waɗe makko wudere nden ɓe gandi no oɗo woni ñol makko ndeysan ko wiyetede Kulsum ben Hadam nela sa ko ɗon jippi ndeysan Aboubacry kon jippi banggue goɗɗo nela sallallahu sallam ndeysan oɗo jippinɗomo ɗo weeti omo yimɓe ne ngara calminamo o yehi to galle célibataire uji nelaɗo hoto yeehi to célibataire so tawi jaatigama ko debbo kanko goto wone galle hoto jippomo yaha to célibataire uji mbala toon ɗum ɓuuri himmude mbasa tumede mbasa tumde bandiraɓe sehilaɓe eyna nelaɗo yeehi to célibataire uji ko toon o woni ndeysan gueɗo ba ummi hen kadi ene yaaha omo fayde bayni awf ko ɗon ndeysan kisbaɗo aljuma iɗi juulede ndeysan ngeloba baɗo yaha oɗon gandi ngeloba al Mustafa ni wiyete al qaswa ngeloba ene yaha ndeysan ɗo ari fof ɓe wiya ya rasulallah hande min jippinma emin jogui koɗugu emin jogui galle emin jogui jeganowoji emin jogui eɓen jogui fof an tedduɗo an moƴƴo o ndeysan en mbinomo o wawa jippinde al Mustafa nden o wawa jippundemo hande won hande so nelaɗo ari wine jippo galleji mum ɓe mbiyatma ko a wahabi ɓe mbiyamo ka bida ɓe mbiyama ɗum ɗo moƴƴani nelaɗo koye ɓerne walla sunna makko ene wuuri yo jippo e galle ma jippo e ɓerne ma bandiraɓe sehilaɓe kala ɗo ari ɓe mbiya rasulallah tino jippo ɗo en jippo ɗo rasulallah min kottuma min moƴƴeyma min kala komin kaɗata ɓiɓɓe amin e rewɓe min kaɗanmaɗo emin jogui silemeji emin jogui gaawe emin jogui fof min jogui jawdi min mbaɗa e diine Allah o bandiraɓe sehilaɓe ɓeɗen jiiɗi jol makka sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo yen goppe gueloba
ngeloba ndesan koko yamira ngeloba ni hadi juso haw ndesan ha yetti galle gadda nokku no gadda ko aliyatibe be jeyi dum ko tamaro jorna do don ngeloba jusi ndesan be ha boy ba atte ba jusi kadi ngeloba sallallahu alaihi wasallam abu ayyub ndesan ngeloba jusi o jekki bagas ne la sallallahu alaihi wasallam o nawi galle makko be ya rasulullah al jippo min o ala kodo koy bagas mum wondata ndesan abu ayyub kanyum idi jippinde jel mak sallallahu alaihi wasallam ndesan nelaado hodi dow kambe en ko be les ma en kaltu dum kono ko aboubacry issa aboubacry on ji aboubacry gila makka o monde nelaado ebe taje jeeri ebe taje waalo dum ko kaaje dum ko kebbe dum ko tule fof sabu la ilaha illa allah muhammadur rasulullah dum don mawnin la ilaha illa allah muhammadur rasulullah e berne ma njaada aboubacry to aljanna weli nanor yaaro no kartani aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum fastaghfiru innahu ghafurur rahim